ko wayno an to paɗa mi yaltan mi ara koɗo nani lawol tokolomi babam hol yon babam nani ara moni lawol to bamma fayi kadi bébé Aïssa to bamma fayi kadi to bamma fayi subaka law subaka parmare bindu yaaru suru la yimɓe suwani hay fuddade korko hande timmani hay goho korko yimɓe wonni ɓe hoorani taw par ce que wonɓe ganduɗa ɓe mbi ko baba janggo ɓe hoorata annene heɗo mi haalanma babam an ɓuuri andu Fouta no wayi wulde ni o wawa horde toon an ɓuuri andu ko ɗo o hoorata moni noon e lawol ina arata ko ɗo o fayi ɓe dépense o a ɓeydat ɗum joni wonɓe Fouta ɓe noon horoɓe Fouta ɓe noon bamma ɓurɓe ɓen mbiɗa e mimi won babiraɓe wonɓe toon ɓe aɓe hoora mbaɗa bamma meeɗa dañde korka saabu to nin neɗɗo to jeeyɗa ɗo ɗon poɗɗa hoorde ko korrata ko Allah jaɓatma ɗum kono a wiyata ko muusi nan ara yomi aɗa yeehe ko ɓuuɓi ko ma Allah yoɓam bamma dañani korka mbimi ko ɓiyum woni ɗo ko ɓiyum woni ɗo a wawa haalde ha o arata ɗo te jinmi ko ɓeyda dépense o mi haalanima marché o noon woyi musde ɓeydu dépense o sababu nde holen saabu babam nani ara te ko ɗo o hoorata inchallah ko rena jaam kadi noon yero ko rena jaam e salam wiidema ko rena jaam min foti wiidema ko rena jaam kadi min foti wiidema yen puddo e jaam subaka jaam korko farmata bintu yaara surul lay o arata ɗo taske o arata ɗo so yimɓe hoorani o arata ɗo so jaam nane galle o woppa tan ha korko ara tan o ara omo lefta yimɓe tan omo tukko elle bargal tan kofaɗo tan elle nden poɗɗa foftade o arani ɗo taske o arani ɗo hay goɗɗum kala ko wawi kewde galde babam a yiyani ɗum ɗo hen babam jetta ɗum ko ɗan ko lewru korka nden pota foftade an hoɗo koreji ma ko haɗimo arde hoɗo korejam maayi korejam fof maayi korejam fof maayi joni so koreji ma maayi min korejam mayani te babam ma ar babam koreji mon te ma rokkumo jam koreji mon mayde ko haɗi bamma mayde mayde noon ko Allah jogui gijiraɓe makko fof maayi la ilaha gijiraɓe makko fof birgili ala gijum bamma ko hedduɗo e aduna kay noon boni ɗo to siwa mayde tawa saabu Allah siwa gaynude e makko tawa ko garota rokka yimɓe jaam ko rena jaam e salam ko ren jaam yero kala korko dillina wuuro ngo ngol noon ça c'est fi te ɓeyda dépense o mi yaha jeere somi waɗi ɗum tan andumi mi wona yoro so taw min mi beydi dépense o an resam tota kam galidi mi hubba mi habba hay silip ma addumi borno sigabiram hay kuɓɓa cuurayi ɗum yo haajam bon hen ɗum tottira noon a tottirta ɗum de wallahi koko hen kaɗen a hettomi haalanma sapane jeetata mi fundere ɗum poosam gandumde ham galle monon waɗɗite law ganduɓe galle monon waɗi goudron ode ala woɗɗatni joni kew wona comme suude mbinimam yaar fewnomde suude koma fewni no fewi no moƴƴi eyyi mi fewni ha fewi mi fewni ha pentirama fof waɗama fof pisama fof mbaɗama fof gasi an neɗɗo kam tan ara yimɓe kam kadi ne yimɓe ɗe garayma moƴƴi ko suudu fewna ha feewa wona fewi kam yettere Allah mawɗum ni yettere Allah mbaɗum tawi wona jaam tan men woni on tampani hay saaha goto wa min tampani machallah suude no mbinema ya fewnon do fewi ha moƴƴi pentirama wertama waɗama hunde fof mbaɗama fof min batti fof ha moƴƴi min waɗi décoré ha moƴƴi pisa ara yimɓe ene garayma ene moƴƴi nokku hoɗɗorde ma feewa eyyi kay machallah wona kam oɗo en celli kam jaam tan alhamdulillah no bandi o waɗi homon ɗon moni toon de o changeta ko ha joni moni toon toujours égal à lui même wallahi o changeta ko ero rek o changeta mande kay baba an kay a resi debbo joni guila debbo ma wirni ha joni a ɗaɓɓani debbo a famani bamma guila joom suuɗo wirni ha hande sa yimi resani goɗɗo matam yiɗaka yiddam nde ko suyti ko tagi a yiɗaka mi anda mata ko wiyata onon so haɓe mbiyata amour makko ko suyti ha de ala kay joni kala mo mbimo mboɗo yinma a darata kam
min o ko mbimaadi armi rasma an ko no ndesirta kam min ko mbimaadi ane babam yummi jiidi yumma e baba gasi noon no ndesirta joni no mbaɗa em ni heddiɓe hono mbayam kalma nommi nomata kam kalma mbimi amour wiyata kam amour kalma mbimi joto wi kam an ka mawɗo hankkadi a gayni an koyngal koyngal nene lahara ngal koyngal nene ala ƴeewa rek mo foɗɗa pos kala mi weddo hen nogas mboɗo puntire ɗum posuji ɗum mi rotata yero hoto waɗam ni wallahi mi hoto waɗam ni posuji ɓeydo hay soko temen nayyi yo Allah heɗanam hen temen nayyi goddi sababu nde bamma yero koɗo hottete yo addu koɗo hottete yero koɗo weeɓani sa dañi koɗo teddin muña ha koɗo wayno koɗo kurjuro ono wayo mi ndenne de famille ma soɓe ngari ɗo hen a meeɗa yimi santano ɗumen yeeso kala koɗo garɗo ɗo momi udditanmo yeeso hilaɓe ara def ala famille am mami tottu hay goto wuurani ittuni hay goto wuurani e famille am la hay goto wuurani hakkude ma aroɓe doɓe ko mamiraɓe amen jiini mamiraɓe amen muñ ha joni kala ko wawi won ko an waɗi sababu ɓe ngara ɗo addi bamma yimɓe gone fitina yimɓe gone bone kadi ha korka gasa kadi tan noon tan yero a ɓeydani 2000 o somi beydi tottam dépasse wallahi somi beydi tottam wuddere nde min mi habba an gona gorkam min yero jeere nde no woyi musde ni ɗum yomami defde hen noon bamma a foti adduna nden foti ar balla ɗum nde ñagotoɗa kam ko fikirde e jaliye jamanu welani so jamanu welani andal jamanu welani kaɗa galle ma kono jamanu welani yimɓe galani koɓe ñaami enen fof ko en gotum minin ko gobar jasi min mbaɗa ko en gotum kay wona min defar bottari min nokka hen hirani so ari jiiden ala neɗɗo so ala anda ɓeeɗo ngala ou bien saɗa ara e mabɓe woɗo ko gadduɗa ɓesda seeɗa sinno somo aranno rondo to sac maaro o adda yimɓe beyte galle kono so ka neɗɗo enter aɗa wiya sac maaro o addora babam no wayni rokkuma ɓiyum pota ɗo pota teddindemo mbiya an a teddinta ɗum ya bolol ma min kala ko ɗemi waɗi hen sa wawa teddinde babam min kala koɗoma arɗo mami teddino leppi kam kala komi dañi mami waɗi hen an woni hombo gasi kala ko dañɗa waɗa an lewru ndu foti mayɗa koɗe keɓata salaire ma o trimestre o Allah si Allah andi trimestre o ala trimestre o tagi ɗum arde trimestre o comme won ko mi haalta Allah sirani mami heeb sirani hikka mami yoɓe sirani wadde an aɗani lima lebdi mbeɗa lima no feewi sa heeɓi kalis tan jansa yeeso gonta mbarodi galle sa dañi haalis gona mbarodi galle sa waasi gona mbaalu galle an haɗa foti ƴewtinade hoore ma ha ɗo kata hoore ma nde ala ndiyam kaɗen ko kalananmami jeere nde welani ɓeydanam 2000 mi yaha mi duggoyami ara ittu ko ganduɗa ko dow mum woppuni koɗo tan haɗa heeɓo mayde gona mbarodi e nder galle an ko firti ɗum kala ɗo jaaɗa no woodi hoɗɓe toon yo hoɗɓe no ara nder galle ha heddi galle ma o koɗam goto arata ɗo koɗo yolom goto suusa arde ɗo saabu bone ma ittuni ummu ko mawno holƴon ummu ko jidda e omo ummu ko mawno ko jidda kadi a mbiya ko bimamni eyyi bamma fawto hen woni yimɓe nayo appare emi e jaaɗima hejaniyam sa ƴeewi morom ma kay a jaadat e muɗum e si a wawata wonde 99 mbiya a ƴeewat wonɓe a haale 19 ans ɓe jaɓata mawɗo no jiiɗi koko yaafi ko ɗum tagi kay an a dañani ha ɗum noon jehen tan sen jeehi après wacci jungo yero kay noon accinnoɗamo noon ko noon rek o moni jikko joomum ko ni o mayrata moni e mande an a faɗano baba ko tagi a faɗani baba hay sa ɓori wirtat ko fade ko taki a faɗani baba gardon baba hande jotti ka hande subaka bama yettima o jottima abbere heñide bamma ko abbere heñide ne mbimi yo faram nde o farami o filñito ihlal makko mbimomi ya dagas ala kay ni tan foti ko taki o faɗani ma jehen addu fottinma ala guila hande baba am wiɗa sawtani addu ene teddi ni guilnani guila suba ha hande yerode nan toon o sansotako abadan day mo woni toon rek heewa gueɗe baba ɗum nani teddi de addatami jaggo eyyi jehen ha an ko ɗum woni baba an a heewi ayi ɗum mi haalma addu mi balluma ayi jata jehen tan baba wallahi mi are jam a tampane lawol he a tampama seeɗa kam no fuutankoɓe eɓe jam haɓe celli wallahi kam fof eɓe jam mama mi yewnima no feewi to jam min ɓuurmon yewnude min somi jooɗima Fuuta a hakkilam iwata e mum ndeysan ɗum tawi korko
fandi tan mbimi hikka ɗo mi arat law koto Fouta wulani no feewi la wona ko jibinama koye joni ah Fouta hikka nene 67 degré mam 67 degré Min ɗum wima. heewi de Kadia man Fouta meeɗi yettade toon hedde 40 en wonatno hikka de nene 67 mbimani kono ɗum wuli no feewi ayi Kadia ko meeɗa yiide Fouta jimi toon hikka ha bey no janano maayo sabu nguleki gertoɗe kam no natti wodde Fuutankoɓe tampi mama koɓe maayoɓe mbimami nguleki toon ɗum tahi mbimi hikka mi wadde wawaɗo hoore nafiɗe jawɗa arde ala min kay kinno nguleki mi wawa hen hay darra ɗum tahi dogmi garmi ɗo min wonnimi aɗa mi hooro ɗo kono mam alhamdulillah alhamdulillah mama gargol ma noon Hmm. ari kono holmo welaka de holmo welaka gargol am ɗo ɗo henne galle holmo welaka ko holon nane won ko geñmi Hmm. yero welaka gargol ma ɗo e galle he. min yero so welaka gargol am ɗo soma fou min ko ɓiyam wone galle o yero waw mi wiyani gargol am yero hay gurdamam welanima e mam hoto wi noon aɗani ko galle makko hunde fof ko seesa way ɓiyam woni ɗo Kadia est ce que aɗa andi yero ko criminel laaɓi nayyi mbaɗa yaltina ɗum kaso commissariat ndendori jaggino yero Wourossogui jaggi yero Matam o uddama toon lawol makko battidiɗo ko Tamba o nawa Tamba saabu nden ko pullo o soppuno la ilaha illallah ɗum fof on tinan ɗum min noon andude yero ko criminel tahi mbaɗa reena ɓiyam ndasam renani bébé Aïssa o waran mama sikki yero jogorani warde man nen holon ko limtuɗa ko fof Hmm. mama tiiɗani de joni a hattanani haydara Kadia an cikkumi a nanata haala mi wima yero ko soka ko fof min yaltina ɗum jambaragal am yaltini yero mama nden mbawnoɗa kono joni a natti wawde aɗa haala tan aɗa signé seese a yero omo heewi haala omo heewi ɗemgal mbaddata e makko seese tawɗamo koye galle makko o rewi ko sababude ɓiye nanɗo tan aɗa waɗamo doole mama ɗum ɗon gasatade Kadia yero ko onon faalama way min mi faalaka yero min mi lijjitani yero anani min yero so welama kam garowo mama korene jaam so mettama kam garowo wallahi mama so wona ko kalɗa ɗo ko mi meeɗa andude yero meeɗi yiide police saka nadde prison Ay. lawol iɗano aɗan ko jaggira o ƴeeɓotono ko ɗum o jaggira iɗano ɗiɗo ɓo luuma horƙoƴere duggere horƙoƴere to no wadde pullo soppimo soppude anani tataɓo nder garage Wourossogui o wadde coxeur kele aru aɗan kele aru woni ko watte ittite ponoji oto ko ponoji ko ɗum o fi coxeur o mama an ko jogori fiide ma an min yero ala ko wawe yam ɗum tahi min gurdamam waɗa dérangé yero min mbaɗa andi ɗum mama korene jaam de korene jaam mamo yam bandam so rokki kam jam wat seese rek ko kanko ko haalo heewi so haali sukku noppi ma mama kora e jaam kotene jaam ka nanɗo mama ko gorjigen walla mama ko lesben ha mi jaɓata ko yero no haala mi sukka huno kam ko mama yiyani joni nden ka tiɗɗo ka mbarodi mawdi ka nga joni ayi ni tan batta ni tan ni ɓandu signat way ɓernde signani ɓernam nde ha hande signani to ɓernam nde darino hanke hande ha hande ɓernam nde toon dari Kadia mama alhamdulillah wadde Kadia fewde nam kumtari kum tari 10 heures eyyi aɗa andi guila mbaɗa ara mi wino mi hoorata way guila jolma e oto o ndeke korko oto no muusi Kadia kono mam 10 heures joni on de eyyi hirande ñamete ko jamma way ko ñalowma fewjete eyyi so Allah jaaɓi eyyi fewjanam ɗum ko jiɗɗa wonnam ɓoccode seeɗa tan anani eyyi ma yero tottam ɗum eyyi wonnam ɓoccode inchallah wonnam ɓoccode mama a jarama tinnito de eyyi waɗan ɗo bolle poyni kala so yero haalam tan onon foof mbayani kucciɗo e malakal mawti yero wona malakal mawti
ayti wido jam kedo modi jam tan jam won tamdillah ni laabi ɗi no goɗɗi kono kam hikka marandi Allah ma wat ko yette sabu hikka basalle kewat e sabu korkano kawrene basalle moƴƴi baba naam suudu ma nani valise ma nani to suudu woni suudu ma luya eyi wona kam fewnama ha feewi a waɗi toon matla duuballi double mbaɗama toon wertama fof ha moƴƴi wonam no jeganawoji ɗiɗi fof sabu miti jiihaɓe mboɗo bonni balɗi bamani bonni balɗi mbaɗa talloro gauche mbaɗa talloro droite a faami de mbaɗa hay saha so mbiɗɗano mbaɗa wawi wadde ngayil waɗa feeri en moƴƴi ala fof nani jaaɓi fof impec suudu fof yañi fewnama ha yooɗi eyyi waɗama fof waɗama parfum cuuɗe waɗama parfum sam mbaɗama fof waɗama même gowe sam mbaɗani joni noon ko Machallah. so ɗum ɓenni eyyi ɗum hokkete ɗo hunde pewjina en kumtari a kumtade eyyi kumtade noon wonta comme kumtaje moon ga tan de kumtoɗon ɓuure tan manda nebamal seeɗa mbattonkalde ala mbata kumtade tekkude eyyi jaaha tan codoya guertoɗe payɗe eyyi baba cooda hamburger horiji tokkos tokkos en ya Allah may a gertoɗe mawɗe suuseso en eyyi ɗum ɗo min bamma ko danan bamma ko yiɗi ko moƴƴi waɗa hen sawarma eyyi babam kay ko bete babam kay nani hiɗi ko moƴƴi ɗum kay nani fo hami naata suude woni somi nanɗo nder o eyyi kalisam ko hen woni mi tottuma ƴewnani kumtare moƴƴiri mbaɗi fayida eyyi oɗo reenu jungo ma ngo e dandam nde ala reenu jungo ma ngo e dandam nde aɗa haala tan aɗa joofo aɗa dillino ɗum ɗo sa reeno hadema helde o seskit amadou ayi amadou neɗɗo yo wonde haqqille mum ayi inama aade sa ala haqqille tan a won neɗɗagal ma no heddi nan neɗɗo a wonta koɗo ngara aɗa waɗa imposé koɗo sinno no moƴƴi hay taw ko daago wertana o leloto hen mi wiya noon aɗa wiya double ligne pour talloɗa saɗa tallo kay tallo galle ma way ɗo wona tallade addanima ɗo a gayni ndigiri yuma ndigiri bamma mawɗe galle bon ɗo ngelawba ñamata ɗo mbewe ene yiɗi kono heɓata an ka haaside an min ɗo ñamami ɗo an haysa ngabbirndiri seeɗuji heɓata ɗon ginnambaɗa ƴeewma aɗa ɓiñami ga aɗa ŋooɓami ko kalami ko so welanima ko mbaɗami ko min ɗo mi arat ko welimi ñamanmi ko welimi mbaɗanmi sene welma so mettima tan waɗa ko mbaɗanmi ko wona ɗum ko ka abbere heñide guila pilñitoɗa jaaɗa lawol ma a fadanimi guilne mbaɗa gon koye mette gonɗa en helma haalama enen kalduno enen gara pinɗa suwa ko gotan kocciɗa wolisel ma tan mbaɗa fring gaɗa lawol ma mi wawa fadde horaire o ko tawi mbaɗa faɗa horaire Fouta o horaire o ɓuuri yawde kanko ɓuuri yawde wona gonga Samba Lakara ɓuuri yawde Samba Lakara ɓuuri yawde Samba Lakara wadde an mbaɗa ko jalto Lakara ni eyyi neɗɗo koso guila Samba Lakara haalta haala yimɓe haala ko haala yimɓe lakaranaɓe an gonɗa ɗo koye haalde haala Lakara min noon kalmi ko haala aduna amour gueur woni koye aduna succession woni koye aduna e no wiyata takkos woni koye aduna e fami de an Lakara ya takkos Lakara sa mimi takkos Lakara ma ya takkoye ma feere ma bona ayi Amadou mi andinma hunde eyyi ay Fouta mo gummiɗen o eyyi e ɗo wona gotum ko seeru ɗum an ganduɗa ko ñamde boluji 10 eyyi boluji 15 eyyi ɗum ala ɗo ɗum ala ɗo de ko woni ɗo ɗo ko demerde woni ɗo galle ko galle yero wona galle ma joni ko yeroji e galle muɗum hawtawma ɗi ɗum bandiraɓe ɗum jiiɓaki an a ronda hi tedda wona rondi wona gonga min ɓiyam nanɗo aɗa mi rondaki ko doliɗa ɓiyam so wonani ɗo mamam ɓiye koko ronda dondiɗe ɓiye o rondi en ɗiɗo ka tenko komi tenkowo muñu reeno hadema helde seso mbimi ay tenko yiɗa tenko bandu min ko ɗo ko hoore min ko ha bayde wonde hecci tek ko yahata te goo suudu oya mboɗo sohli ɗum wonko marchandise am mo padanmi on marchandise mbaɗanmi hen on marchandise fotmi wadde hen de wonko ganduɗa so hay so taw hakkille ma no rokkima ɗum hay so taw ka dayɗo hay so taw a ala hakkille a miijotako hay so taw ko hay
ay goto wajakimo harama ummade neɗɗo no foti wajade hoore mum wiya minen dey amin keewi o e galle koy binguelam nan toon mawnum binguelam nan toon bi gorgolam mo dokkami kadi nane galle o kadi babam rondi lawol koni babam tokosa kadi rondi lawol on nanno comme internat wala comme pédiatrie wala comme hôpital wala comme aljanna saka gummiɗo fof wiye ko galle yoro fayi gummiɗo fof wiye ko galle yoro fayi gummiɗo fof rawandu ummo wiya galle yoro beyi ummo wiya galle yoro fayi yaro heɗo mi haalatma des fois neɗɗo ɓesna tawa wona ɓesɗo des fois neɗɗo ɓesnata ni wona ɓesɗo ko Allah watma wonde ɓesɗo ɗum tagi kala immiɗo ara e ma joni noon min dama par personnel mi wawa yaade mi wiɗumen yoɓe jaltu galle o joni an rar kala ko miijiɗa mbaɗa kala ko jiɗɗa wat haalde mabɓe wiiɓe joom galle o wela ko gargol mon ɗo omo jogui programme mi waade sa wawi rar ko jiɗɗa wadde fof mbaɗa sa welama yaltin ɗumen heɓe fof min ndimagam rokkani mi huccita babam e miñiɓam mi wiɗumen jalte galle o joni an sa wawi dekkoɗa sa hurima yaltin ɗumen wallahi yaltin tawde haɗa wawi ɓerde ma no hattini e hakkille ma wallahi ɓerdam no hattini wallahi ɓerdam no hattini bisimilla ma yaltin ɗumen joguiɗo dépasse 4 on no jippe aɗa jippe neɗɗo 4 o dañi dépasse muuside kam muuside no muusi kay diwi muusde yaltande caye ma sinno ko an yaltinanno ko saha tan jaltinata ɗo enne bolla kam seeɗa min hol ballowomi ko Moussa Diallo wallata tam saha fof o wallami o anda komi tampuɗo Pape Diouf wallatami o fettatno bal joni ko desɗo omoni mbuur joni omo jogui debbo makko omo jogui debbo makko omo jogui binguel makko wonko woji ɗum Moussa Amérique natti welde comme no welno ni ko Donald Trump woni toon o wotti ko waddeɓe Trump a faami natti mars mbiɗo anndi no muusi wallahi mboɗo anndi mbo kala ɓetɗum e hoore ma min mi wawa huccidde jignaɓam miiru men jalte galle o kalden gonga ko baba woni ɗo yo min baba minnulma a wawa haalandeɓe ɗum somi yehi ko mbiyan momi joom gallam wi naggam mi wawa mi hersori ɗum vraiment mi hersori ɗum an ya kalna ɗumen mbiya ɗumen jalte gallam mi wawa 4 tan joguimi dépense te enen foof en mbawa wurde e nder 4 ɗe ya haaldu mumen min mi wawa huccidde mumen mi wi ɗum joom gallam wi jalton galle o ɗum mi wawata ɗum mi wawa de mbiɗa andi no muusi mais yo Allah rokkuma tan no donoriɗa ɗum Allah arsiganma joni keɓa ɗumin ma kaalisal ma kala woppu kaalisama mori Allah woppu kaali woppu tirimersama wonko mbaɗanmi hen wonko mbaɗanmi tirimersama e korka kaɗa dépense coda sakuji ma 2 maaro 20 ma litre zir mi yaltinan bamma zir bamma yaltan yo wallam holtum ou bien ono ami serre ma jaaɗa e mabbe quoi min goto hen tan mi serrata jaaɗa e mabbe min mi seraka de te mi wona ceerateɗo ko addiɓe ko ɗo ɓe garanmi ɗo wa hakkude men wona sergal ko nani ko kam mama wona ɗum yaltinimima sa wawi jaltina ɗumen ɓe nantenen yaltin ɗumen goto par goto hoto woppuɗo hay goto mais min ala to jaami mi yahani hande mi yahani janggo min mi yalta galle o sa yalti mi rewama de mi libére mon galle o ala wadde jaaɗen non min sa renaki ko ɗum addata mboɗo resa lembel ɗum wallahi ɗum no wawi wallahi ɗum no wawi addude sinno ko neɗɗo goɗɗo resat lembel omo waaloyo toon omo wona toon mbeɗa wawa wurde beldam awawona goto mbiya a nattata lembel sohlani wawande goto takkani dogde lembel mo sohlumi o ko yomi wawanmo e leeso tembora wawanimo e leeso wona leeso tan woni dewgal sa yiiɗi res a haalat ɗum mais a ɓarata ko e jignaɓam a ɓarata ko e famam jiɗa resde ɓaroɗa e famam ɗum woni holɗum yero kala ko jiɗɗa en jahat hen babam busani métre mawon babam miñiraɓam mawni an boni an añi koɗo so hoɗɓe ma ari mi waɗa hen hooram mi yaha jignaɓam kala ko jañmi mi addanma an woni hasida goto o mumen yaltani so korko ari tan bone ma yalta ko minama e galle hen
mbaɗon tampere jam ɓolo alhamdulillah mbar ko jam jam ɓolo ala no garduɗon ni tan go korka tan wuro fof ummi tan are gallam ho tan ɗum hawimi tawa yimɓe no jooɗi kay aɗa andi ko jam addi men anni yero ala mi wawa andude ko jam onon fof mi tawi on ɗo wuro ngo fof mi tawi ɗum ɗo mi namdata ko so taw ko jam holngon wuro tawɗa ɗo oko fof nan ɗo di oko fof nan ɗo di ko woni min de ko hande garmi kadi mi waɗa suudam nena mi wonnama toon masla duubal li e jegnewoji ɗiɗi e toon min mboɗo ɓori balde mbimi ko yo fewnoma ha fewa tan kadi mi ajjoro bang yo bang eyyi ɗum noon hikka min gari tan ko hoorata ɗo an e hol an e hol min kam ko o mi jogornomi ardude kono kanko wono ko keñiɗo mi yadani ma en jaadani de an addi hoorema eyyi joni noon min gari eyyi mi kam mi ari hoorandema eyyi ɗum noon bisimillam eyyi min kam ko français wiyata ko comme d'habitude hitande fof ɗo koren wona majjere ma ko ɓiyam woni ɗo wonti aadi hakkunde men gorko fof kam garaw hoorde min kam a fota kam namnanda ko jam addi kam walla wona jam yero ala koye mburu moori allah mburu mooli allah moodi aɗa andi hakkunde men welani wona no komi namdi ɗum wona aɗa andi hakkunde men welani ko an haɗ ɗum welde eyyi aɗa andi min meeɗa o no ndesanmi bébé Aissa holko wi ɗum o welaka ko wino ɗum min komi jool ɓinguel makko ko dabbo en komi barowo ɓinguel makko rutto wiya ɗum mi heƴane ɓinguel makko haɗani omoni jibine galle o gila nde no añemi te so korko yonti o dogo wara do henna a anda no doolam tolni a anda so taw mboɗo jogui dépasse a anda so taw mboɗo jogui programme te min won programme goddo mo jogui e galle o est ce que faami Amadou Tidiane min mi wona Allah min Amadou min mi wona Allah saka aɗa wiya mi ari horandemo horante ko Allah Allah jeeyi korka wona min jeeyi korka saka aɗa wiya mi ari horandemo a faami so taw korka ko min jeyno eyyi aduna o fof ara hoore gallam a faami mais ko Allah jeeyi korka mum wona min jeeyi korka Allah ka so Allah jeeyi korka mum podda ko horande Allah noon kalto mbawɗa wonde Allah nan toon Allah wonan Dakar Allah nan Fuuta nan Wourossogui nan Yirlaaɓe nan o nan ha Gassambiri anin ko goppen ni fewani min de hitande garmi ɗo fof yero wona an jogui kam a suusi wiide an jogui kam an lewru ndu so woni balɗe capantati balɗe sappo e joyyi ɗe fof min jogui hooram an aɗa jogo ɗo hoorema ana meeɗi jogade ɗo hoorema laabi no foti mbiɗa ana meeɗi jogade ɗo laabi no foti mbiɗa bébé meeɗi jogade ɗo hoorema yawi bama yo aɗa andi ko woni mboɗo moole Allah hande goo korko mboɗo moole Allah mboɗo moole Allah mboɗo moole Allah ɓiyam addi kam mboɗo moole Allah kadi mboɗo moole Allah kadi moƴƴi so gayni dugdude voilà yero ɓiyam addi kam yero min ko an kaldemi holɗum min mi wiyama ka Allah te a jogora wonde Allah non mbiɗa ko garda ko hoorande min garmi ko hoorde galle he mbiɗa ko garda ko hoorande min joni garmi ko hoorde galle he ene welma ene mettuma fof ɗo koorami ene muusma ko ɗo koorami saabu hunde fof ko sabuɗe sababu so wontini an goto min garta ɗo ɗum yiɗi haalan way ni no weeɓi ha ma goɗɗini tan mbiya so wontino an heɗem haalanma so wontino an goto min garta ɗe galle he a famini a waɗano ngoɗo yeeso wago no foɗo mukko min an ko haali koko gonga neɗɗo jogo haqqille a hoorinimo goho a hoorinimo ɗiɗi a hoorinimo tati wayri moƴƴoma kono an jiɗa tan wattum dol guese ñifo gara yo fu ɓiyam kala ko